يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodawille musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñayi windere fenjayi ɓattake bindaɗo hoore bir sappoynayi mboyi hitande ujunaje nogase jeegom ɓattake men fati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala yalfama adama ile kiñano musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama enen pop en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah yo allah ɓeydanen moƴƴere yo allah ɓeydanen ndenka ken rokkaɓe ha timmi julde sene ñaago tan yo wi allah ɓeydan ɗum jetta allah allah ɓeydanma kono allah koko rokkuma gurdam rokkuma cukaku rokkuma cagatago rokkuma neɗɗago wanma neɗɗo waɗanima kulle waɗanima yaare waɗanima kowoyel waɗanima ɓowngu waɗanima haydara poɗɗa ko yettude allah alhamdulillah en jetti allah en jetti allah en juuli annabi o sallllahu alayhi wa sallam eɗen belti kadi no feewi saabu tagui en weltari ko kala ñalawma eɗen keeɓa ɓatakuji ɓen wahliɓe enen garti e peewal ene kollita weltare ceerno haali ɗum ne weeli ha ɓurti wallahi l asim saaha won haallaji nananmi hayso gurdamam haaɗiɗo henna alhamdulillah yettude allah saaha won hunde nde neɗɗo wiyata a jeeyi sababu ɗum wayni e welde kula woto ɗum bonoyte mbiya joomam hay sa hanni kam ɗo ne moƴƴi saabu moƴƴere yo allah jokku moƴƴere ceerno alhamdulillah alhamdulillah won galle goto galle o woni ko rewɓe resaɓe e ƴekiraɓe ɓe mettodiri ɓe bonodiri ɓe mbaɗi particulier e galle so ɓe jooɗima ɓe ñaama wawodirɓe beddodira konnguli ɓe mbawodiraɓe ndeeƴa galle o moni kala ne rondi dongal teddugal holngal dongal teddugal tikkere oɗon gandi tikkere ko dongal mangal sa tikkani neɗɗo mbayata kon dondiɗo bargal nebam walla bargal jumri walla bargal ñebbe ni a teddat ɓernde ma teddat a haaɓat teni kadi sa yimo tikkanɗa warñat ɓernde ma signat an kala signat an kala finnat an kala ɓanduma wulat nafɗe ma ŋatat an kala andade hoorema ɗum komo tikkanɗa mo tikkanɗa one so tawi on ko tikkanɗam so yima c'est la même chose kazalik ni debbo wi alhamdulillah
oɗo dumuna ɓe jiitodiri ɓe jewtidi ɓe paamodiri nden ɓe moɗanno longue tan hay ƴakkude ɓe ƴakata Allah muni kala anje haldude goɗɗo joni soɓe jooɗima ɓe ñaama ɓe ƴakkat ha ɗigga ɓe moɗa ha ɗigga ɓe ƴettata mabɓe aɓe jewta aɓe toñodira aɓe jala e siɓe debbo wi hayso ma yi hande yoni alhamdulillah worɓe mabɓe jeehino ha ɗeɓi nadde on bone kono hande worɓe ɓe koyemen wonɓe ɗon ɓe wonɓe caggalel ɓe so noddodiri téléphone galle o waati kono paalel jumri ni so Allah jaaɓi inchallah mi fodini on so korka maayi nde Allah addimi Fouta foof mi hayetto galle moon inchallah mi yetto toon so Allah jaaɓi mi fodi ɗum inchallah ceerno haalde ɗum ɗo kala ko ɓuural ko moƴƴere yaruddul mar'u bima ya'tabir yettude Allah alhamdulillah eɗen jogui ɗo hen laahgal haade men yettade yewtere men banda men jaafoɗon no feewi ko hen jeeya oɗo gorko o holliti omo yiiɗi yiitude enɗam makko kanko de o yiiɗi yiitude ko enɗam makko omo andi noon enɗam makko to jeeya enɗam makko dawi ko wuuro wiyetengo Hoore Fonde Hoore Fonde noon jeeya ko région de Matam kadi ko commune Hoore Fonde o holliti taani ko iwi ko ɗon wiyeteno ko Ahmad Hamman Mamma on ko Bah yettete yaaduno koye Cheikh Oumarul Foutiyou Tall fayi toon to Mali on noon ɗacci waabiraɓe muɗum ɗon ɗo Hoore Fonde ɗo babiraɓe o ɗacci ɓe ko ni ɓe mbiyete ni ɓe mbiyeteno hen gol wiyeno ko Agibou Ba Mahi Ba Ousmane Ba Aliyu Ba Muntaga Ba e Makki Ba on jeeyaɗo e Cheikh Oumar fayi to Mali noon kankone o dañi toon sukaɓe worɓe jeegom o inniri babiraɓe makko ɓe ɗaccino Hoore Fonde ɓe ɓiɓɓe makko worɓe ɓe ɓenne mbiyateno ko Akibou walla min Agibou Mahi Ousmane Aliyu Muntaga Makki ɓe kala ko toon to Mali kono innir ɗum ko babiraɓe makko ɓe ɗaccino Hoore Fonde on jiilotoɗo koreji mum to Hoore Fonde o wiyete ko Ibrahima Ba o woni koto Oman noon ko leyɗele arabeɓe toon o woni kono noon ɓe jooɗi to leydi Mali to ko nokku biyeɗo Kumpala Sakho Kumpala Sakho Kumpula Sakho to ɓe jooɗi kala noon jiɗɗo jokkodirde e makko so tawi ko Hoore Fonde haɗa wawi wonde kala numéro leydi Mali o ko WhatsApp tan kono appel yahata par ce que jooɗi ko Oman mbatta ko 00223 837 06 844 o woni numéro makko leydi Mali walla mbaɗa 00223 mbaɗa 83 70 68 44 so tawi ko numéro makko toon to Oman mbatta ko plus 968 949 27 206 mbatta ko plus 968 949 27 206 banda men kala jiituɗo ngal ɗo laahgal bisimilla muɗum ceerno Khalil Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama wima bisimilla maɗa e yewtere men assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum woni ma en jetti Allah en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde en gardini eɗin calminaɗi tedduɗo urɗo jinnaɓe men wonɓe sababu wodere men e oɗo aduna
en calmini ceerno men sehil men giɗo men alhaji ceerno mahmoudou belli mbaye en calminimo no feewi en juurimomo en ñaaguima allah nde allah junnata gurdam makko en calmini ɓesgu o fof en calmini galle o fof en calmini kaw khalil en calmini guiƴam ceerno abdallahi khalil kaw ahmad tidiane sakho kaw moustapha mi salminima baba abdourahmane diop mi salminima hatu duro mi salmini gorgol mi salmini jinnaɗo men moƴƴo sohna hajja zeynabo sidiki nawatema ha to ganno kono tawete ko dakar aissata trawore fama ñang aissata tall madina gounas mi salminima mi salmini yaya keita o jeeya koto sendebou kono o tawete koto paris ɗo sengrasa 95 mi salminima ceerno yahaya keita ceerno abbas mi salminima jettinana kam calminali yaya keita mariam gadio mi salminima guiɗam oumar sy mi salminima mi salmini wondimma toon foof amadou mbaye couture mi salminima no feewi gali abouba saydou abouba en calminiɓe no feewi jinnaɗo men muunoye mbodj e baba dawda thiam en calminiɓe sohna rahmatullahi lam mawɗo men sanar guise mi salmini on alhaji samba mamadou gangue mi salminima mi salmini sohnajo hajja kardiato abou dia mi salmini baya thiam sohna aissata ndiaye taw ko cuddiɗo makko mi salmini on no feewi mawɗo men sharif mbodj e mawɗo men soda konte mi salmini galle o kala ceerno amadou sy mbaare mi salminima sohna fadimata konnati mi salminima sira gako banam debbo annabi yusuf mi salminima oumar diaye mi salminima ha to sangelo baɗe ifra karfa sow guiɗam mi salminima no feewi gorko moƴƴo mi salmini sohnajo hawwa sow yo allah hebbine mon jaam seyni karfa sow mi salminima mi salmini debbo moƴƴo o sohna aissa soumare hammadi idi gueye mi salminima mi salmini jinnaɓe ɓe baba idi gueye enen goyi ba mi salmini amadou yaladi seydi diallo dieynaba dem mi salminima coumba sall mi salminima diary diallo onon kala mi salmini on yaya ba mi salmini on onon kala mi salmini sohna aminata ba nawtenmo ha to babaɓe kono o tawete koɗo chersi ɗo mi salminima no feewi ɗum noon seydi sar mi artira ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle seydi sar a jarama seydi sy ceerno haali abdoullahi sy yo allah yoɓe moƴƴere ɓe calminɗa ɓe pala kamɓe kala mi salmitima e dow ɗemɗe mabɓe ɓenne kadi heeɗiɓe mi salminiɓe e dow ɗemgal am anne kadi a salmitimama ɓe e dow ɗemgal ma enen kala yo allah lumbu ene maaji yurmede yo allah yittu gañgu waɗa men yiɗodirɓe ha abadan yo gañgu wano jawdi hirse gañgu maaya ha laaɓa yidde lomto sa wowi yidde mi weeli kono sa wowi anci a dañi bone sa wowi tikkere mbayta kon doyniɗo bargal ndiyam ni kono kalde tikkiɗɗa beldiɗamo tikkodinɗa a hoytat a weltot a yarat ndiyam a ñamat a yooɗat a fewat a sinkota a suɗota ɓanduma hecciɗat taare allah tikkana neɗɗo hitande a ɓuttitta hen a yooɗata hen a wajjata hen sukuruma jurta hen reeduma mawnta hen a dañata hen tor sona lebte ɓole tikkita tan an kala beltoɗa so tawi jomum tan beltoɗa ɓerde ma deeƴa ɓerde ma feewa alhamdulillah neɗɗo ne yurmini tan neɗɗo yiiɗa jaam enen woodi woni yimɓe jiiɗa jaam tan soɓe pini tan ko yo bone ñallu yo allah dandu en ñagoɗo allah moƴƴere en calmini galle baydi kaw kala to cuuɗi men dulmaji ɗo ene jeyno mawɓe huɓɓuɓe duɗal qur'an onon dulmaji ɗo
en calmini galle mam harunel sar ɗo cuuɗi men dulmaji ene jeeyno e huɓɓuɓe ɗon duɗal qur'anil karim en calmini galle mam basiru sar ɗon ɗo cuuɗi men dulmaji dembe ene jeeyno e mawɓe huɓɓuɓe duɗal qur'anil karim ɗon en calmini galle mam gilma ɓen ɓe mam jatige ceerno ahmadou en calmini ɓesgu ma kala ɓe eɓe tawi aljanna alhamdulillah en calmini galle adamil sar kala sen mbi galle hiila en calmini kaw samba hiila kaw hammadi en calmini galle sosoɓe galle goto sosoɓe lombiɗo e hakkude sarɓe pop teɗaɓe tiiɗi kamɓe jannataɓe tiiɗi no fewi en calmini ɓesgu baba hammadi koylel so ɗon ɗo cuuɗi men dulmaji ɗo kala en calmini galle ahmadou faye e ɓesgu mum kala kono kadi en calmini galle sadio baylo sehil aboubaydi kaw e galle mum kala mam almetel min calminima yo allah reene yo allah suura yo allah ɓeydu jaam ɓeydu suturu ya rabbi ya rahman ceerno haali abdoullahi sy en calmini ndulumaji kala dembe e funeɓe kala ɓi annabi nuhu biyeteɗo haam caggal nde yettodiri e joom suudu mum debbo o funi ndeke yo ko ɓiɓɓe ɗiɗo dewele gorel arɓe ɓallumen ne ɓawli o yedditi o sali o dogi o acci ceerno haalidi bisimilla maɗa waaleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi sar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama allah moƴƴere mi ñaguima allah to gonɗa foof yo kisal allah e nden kam won e ba en jetti allah gartirɗo en ɗo joni wawde addude jewte ɗe gownoɗen addude taw koko faati e jewte annabaɓe men tawa eɗen pulni e annabi nuhu on allah baɗanɗo en nde moƴƴere en jettimo kanko subhanahu wa ta'ala seydi sar mi salmitimama mi weltanimama no fewi ɗo mbiɗa ɗo kadi ko ɗon tigui goppirnoɗen ko ɓi annabi nuhu biyeteɗo ham caggal nde ba makko huɗimo ndiɗo kuddi duwi e makko ko duwi e makko ko e hoddiro allah e bawɗe muɗum e on ɗon ñalawma jamma o ari tan o yettodiri e joom suudu makko o yettodiri e joom suudu makko fi tilka leyla fa hamalat bi waladayni zakarun wa untha waɗi fara'a ham lawnuhuma aswada fa ankarahuma wa qala ma huma minni o jibini o sowi e on jamma o dañi funeɓe taw ko gorel e dewel o yi kanko ham o yi mbadi mabɓe ena ɓowli no fewi aɗa andi ɗo makko ɗo ko ɗon ɓaleɓe jalti o yeddi sukaɓe ɓe o anciɓe o wi ɓeɗo wona em gummi omo haalda e yummum sukaɓe ɓe taw ko joom suudu makko joom suudu makko heɓɓiti wi a hakay ɓe koye ma gummi kono noon waɗi ɓe dani ko kuddi bamma hunnodi ko ɗum waɗi ɓe dani kono kay woto wiya jibinani ɓe kay ko an jibini ɗumen waɗi o woppiɓe kanko haam o dogi ɓe o yeehi haaju makko ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno haali abdoullahi sy a jarama yo allah yoɓe moƴƴere musidɓe hewɓe ndewi ga ɓe liggi calminali e dowam yomi yettini ɗum noon nelal ko bakkol sa yettinani a wakkitaki kamɓe kala aɓe calminma
alhamdulillah hettotoɓe pop mi calminima ɗum noon mi yettini banda men koy mi wakkitima alhamdulillah saabu nelal e whatsapp ni teddi audio tan hankadi ni kam salaire mayi ko onon jogoto salaire o alhamdulillah yalla reen ene weeli ceerno kadi ne softini kadi korka ne jirwi lewru ne jirwi kalda ɓe andani ɗo joomum jooɗi aduna he anda ɗo jooɗi e galleji men anda ɗo goni e guese men anda ɗo keedi ƴettatamum yiilo numéro ma jokkodire ma yettude Allah ko yeddi yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu Allah no wawi tan min pina min taw ujunnaji million ngaji message privé ene weeli ceerno yo jokko inchallah alhamdulillah ceerno Khalil Abdoulaye Sy debbo ne yurmini debbo ene yurmini kala ko dañi ko kañum tan wiyete gorko itta debbo e sago mum puuntira ɗum haalisal ma walla konngudi ma belɗi walla gilli ma walla mbaadi ma walla geɗe ma walla porsa ɗum walla mbaɗa ɗum viol pergita ɗum wona reedu wima ko an jeyi mbiya wona min calɗa hamema leydi hoya e fasɓe mum hoya e jeese jinnaɓe mum hoya e galle mumen uste nuskine mbaadi mum neɗɗagal mum uste hay daña dewgal ni e wuuro he ko caɗele heewi restude ɗum tan ko arane walla neɗɗo goɗɗo taw ko neɗɗo baɗɗo fayida wona omo boni e wona ko bandi wona omo boni wona lasli makko ne boni wona hayta par ce que par ce que fergitima tan rendo men ne ñaaɗi jomum fergito enen pop elen ɗum taw an kadi elɗo wonɗo gawnoɗa fuɗade sinno fuɗin tan an hoorema e less goto men kala en yiɗeni goɗɗo bone tenaɗa waɗa bone ñande kala Allah ne suurma an gorko woni neɗɗagal sa renani hoorema a hormaki hoorema a waɗani o debbo ko pasoma a hoynatamo a funtimo haaleldi e makko so ɓiɗɗo naati waɗ assume responsabilité maɗa ko an jeeyi teddin ɓiɗɗo nehe ɓiɗɗo ñammin ɓiɗɗo yarnu ɓiɗɗo janggin ɓiɗɗo woto hoynumo woto dogmo kono heewi dogɗo debbo jibina kañum innira bamma ha wuula walla innira yumma ha punde ruuka so ɓiɗɗo mawni fuɗɗi wonde hunde heddo no ŋance ko ɓiyami gartiren tan jab gilane famɗi ko heddi ko ceera debbo yaada ɓiɓɓe mum an gorko ndesta goɗɗo tan beddoɗa ɓen ɓiɓɓe ha laaɓa a ñamminta a yarnata a neldata a holtinta a safrata ko debbo tan e jinnaɓe mayete ko ɗo ɓikkon tañiragol gona ɗon ñaama maaro maɓɓe jara kosam maɓɓe piye ɓiɓɓe maɓɓe kada ɓiɓɓe maɓɓe hay dañde jaam e nder galleji mumen taw ko ɓiɓɓe ma an a toppitako ɓiɓɓe gonɗon ha mawna ƴuufa deedi pata galle bawmen heddo kada ɗon parnoyde mumen taw an meeɗa toppitade ɓiɓɓe maɗa toppita ɓiɓɓe men ceerno toppitaɗen ɓiɓɓe men ñamminen ɓiɓɓe men jarnen ɓiɓɓe men cafren ɓiɓɓe men koltinen ɓiɓɓe men ha tenti noon so tawi a seeri debbo yaade ɓiɓɓe ɓe an resti debbo goɗɗa cito ɓiɓɓe ɓe a toppita ko ɓe rento ɗum an toppirɗen mbiɗa salmina kaw Sadou hono ma weeɓani Seydi Ba ko baaba ko yumma diwni kon ɓikkon janggini nehi yo Allah reena ceerno ha toon to wudduru ceerno Khalil Abdoulaye Sy en calmini galle gollodu kala kono en calmini galle Bayal Arwa on ko tokaram on innimi on jogo Abdoullahi Arwa moƴƴo laaɓɗo reedu julɗo tawete to aljanna kono en calmini galle Saydou Arwa en calmini galle Demba Arwa en calmini galle Samba Arwa on salti fayi ha to gollodu Mauritanie en calmini galle Kumba Arwa en calmini kamɓe kala ɓe tawete ko aljanna kono galleji maɓɓe kala en calmini en juurima ceerno Khalil Abdoulaye Sy haam dogi ɓiɓɓe mum acci ɗon ko hefti sukaɓe Seydi Sarr en calmini ɗo ceerno Abbas Niang to Hunare kono taweteɗo hande to Cherzi en calmini musidɗo men goɗɗo Hamidou Kane taw ko kamɓe gondiɗo Cherzi ɗo Seydi Kane on jarama yo Allah reeno on yo Allah suuru on a jarama Seydi Sarr mi weltima
nden noon kanko oɗo babiraɗo biyeteɗo Ham o dogi ɓeeɗo sukaɓe woppi sukaɓe ɓe ha laaɓi o wondaka ɗumen nden noon sukaɓe ɓe mawni ɓe jalti yidde ɗaɓɓoyde bammaɓe yiiloyade babiraɗo o joni noon taw babiraɗo o biyeteɗo Ham ene woni to banggue fongo maayo wiyetego Nil e koɓe jaadi eɓe jiiloyo baba o ko eɓe gondi balɗe eɓe jiilo babiraɗo o tan kisa suka gorko o yettima banum debbo koɓe funeɓe ɓe jettodiri ɓe jibini cukalel dewel ɓe jibdini cukalel gorel ɓe desodiri ɓe jibidini cukalel gorel e cukalel dewel hakkude mabɓe ɓiɓɓe heewɓe jalti ɗon ay ɓen ɓiɓɓe noon yaltuɓe e mabɓe koye ɓen ɓaleɓe heewɓe jalti Sudan naɓe ko hen jeeya ko ɓuuri hewde e leydi Sudan koye ɓeɗo yalti ha to gonɗen ɗo kisode ɓe jeehi ɓe jawti ɓe gartani ɓe jantiroyi nokku ene wiye Nowbata ɓe ñiiɓi toon ɓe keddi toon ɓe koɗi toon kamɓe ɓeeɗo kise koɓe jibini ko fof ko toon ɓe jibini ɓenne jibina Sudan naɓɓe koye ɓeeɗo yimɓe jalti Sudan naɓe sa ƴeewi ɓalowol maɓɓe kadi kamɓe ha joni to gonɗen ɗo kamɓe Sudan naɓe sa ƴeewi ɓalowol maɓɓe ene serte ɓalowol heddi ɓaleɓe heddiɓe kamɓe ɓuuri ɓawlude ɓe jalti koye ɓeeɗo kamɓe Sudan naɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle a jarama Seydi Sy sa yeehi to Sud Soudan aduna o kala kamɓe ɓuuri ɓawlu ɓe ɓawli ha ala ko wojji e mabɓe sowona ɗemɗe mabɓe Sud Soudan kadi Sud Soudan ko nokku mo heewani julɓe ha o ñalawma hande mo gonɗen ɗum hawni Sud Soudan e Soudan ko leydi gotiri Sud Soudan ko jeyti hoore mum ɓooyani haydara tawno ɓe jogui ngaaluji cuuɗiɗi kono ɓe gurno koye kareli lamɗo mabɓe o saaha wiyete ko Salva Kiir dunkuɗo wurdude e ɓesguji leydi ndi kala mo suuɓi so ɓooyi tan ko haare o saaha gono ɓe goni koye gueruji kono ɓe kewani julɓe walla ni min kam e nder leydi ndi fodde wittoji seeɗa ko Soudan waɗi julɓe kono kamɓe Soudanaɓe kadi ɓen goni arabeɓe seeɗa e dow mabɓe ɓen tampinnoɓe caggal aduna o wallitiɓe ɓe jeyti koye mabɓe guila ɓe jeyti koye mabɓe hande noon capital mabɓe ko Juba hande ala no wayi kono ko ngaalu ɓolu kono leydi ndi deeƴani taw alhamdulillah yo Allah reen ceerno ceerno Haali Abdoulaye Sy debbo e gorko resodirɓe joguiɓe fandare ɓamtare duwotoɓe jamma e ñalawma yahoɓe ɗaɓɓoya ayeje leɗɗe beele ɓesguñom barkina ɓe poti tan ko weltude ɓayde ɓiɗɗo barkinɗo ɓiɗɗo moƴƴo yaltata koye dewgal yaltata kadi koye lelde moƴƴere taw ko lamde reedu yaltata kadi koye ɓerɗe lakkitiɗe labde an gorko on jogoɗa ɓernde lamde faade joom suudu ma an debbo on jogoɗa ɓernde lamde faade joom suudu ma joom galle ma ene jogui wone rewɓe aɓe moƴƴi haaɓe maayi kono soɓe natti nder ɓe kaɗa koye mabɓe worɓe mabɓe kala nde gorko ma yiɗi yettadema ko bone a ɓittota tiiɗa yettota koma hay seeɗa koma beeleɗa tan an nde waɗa walla waɗa seeɗa duña ɗum to fo eɗen keɓa ɓattokoji mum walla mbiya hande mi yiiɗa ha janggo ɗum ala hen saabu kanko teŋi ɗum ko kanko jeeyi Allah wima ko so sohli tottumo anni kadi garda hen no poɗɗa ardude hen dañon ko poɗɗon dañde ko kono so tawi gondigu wonti ko nguttu e ƴeeƴe
tikkere ne lomto ɗon ɗum tagi so jomen gayni tan ɗum to garta e place men tikkere kono so tawi wilnama ha weeli ɓiɗɗo so ari welat hakkude mon kadi welat dewgal mon welat hay goto wallo mbade hakkude moɗon ɗum so ɓiɗɗo ari tan barkinat ɗum tagi noon eɗen tesko e kala saha ɓiɗɗo dañaɗo gaga dewgal taw koye yidde mawde wona jomne força wona ne droga wona ne viola on ene jeeya ɓiɓɓe ɓurɓe hewde dowla e nder aduna he teskoɗen alhamdulillah ɗum ɗo kala ari ko jangguinde en kadi ndentoɗen hudde neɗɗo yo rento hudde ka jinnaɗo woto hud ay annabi nuhu haala makko hefti ɗum ɗo kala ɗum noon jinnaɗo hebbin duwaw ustu kudde bone yanema an moƴƴowel ngel an dambalel ngel an bangel ni so wayi noon kadi doga aɗa safra aɗa hinkiƴino balle kam ɓiyam wayini min de mi anda ko woni maro ko woni ko yitere maro ko dabarten ko an yiɗatno ɗum ɓiye Allah addiɗum e ɓiye a takka kadi ese en a takka ƴeeke en aɗa takka nawle en aɗa takka yimɓe woɗɓe ten ko an adi hudde ɓiye min ɗum tagui debbo kuɗowo mboɗo hula ɗum debbo kuɗowo gulɗo hunuko mi yiiɗa soko Allah mi wawa wiide mboɗo yiɗi ɗum haqiqa dal Allah haqiqa dal par ce que holɗum kala kuɗowo ko jorɗo ɓerde kala kuɗowo ko jorɗo ɓerde kala kuɗowo kadi ko neɗɗo bawɗo nanggude ko bawɗo tikkude kuddi moƴƴani gona ƴettotoɗo ɓuuri gona kuɗowo saabu neɗɗo ne wona ƴettotoɗo taw bonani taw neɗɗo moƴƴo ƴettore ala basi kono kuddi kay yo Allah dandu hen ceer en calmini dendagal ndulmajinaɓe kala kono en calmini galle Alassane Demba en calmini galle Demba Houray en calmini galle ceerno Adama Houray kono en calmini galle Baba Tijja en calmini galle Baba Yunus Sarr kono en calmini galle Baba Ibrahima Sarr en calmini galle Alassane Demba kala no wurno e ɓesgu mum kono kadi en calmini dendagal enɗam Sarr ɓe kala ɓe ko ɓuuri en hewden tawe to aljanna alhamdulillah en calmini pop en juuri en calmini galle Cilugel woni galle Gasamboɓe kono kadi en calmini galle Gollodo ha joni ceerno Haali Abdoulaye Sy ɓi annabi Nuhu biyeteɗo Yafas o on ne ko jibini salmitimama Seydi Sara jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo en Ifra Karfaso e galle mum en calmini Seyni Karfaso e galle mum ceerno Amadou Ba en calmini ɗum en calmini Hammadi Eli en calminimo no fewi en calmini kadi Hammadi Idi Yaya Ba kamɓe fof en calmini ɗum a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no fewi joni heddi ko ɓi annabi Nuhu biyeteɗo Yafas on wattidi ko yaade banggue funnage aduna o o resi toon debbo nde o resi on debbo jibinanimo ɓiɓɓe joyo on debbo jibinanimo ɓiɓɓe joyo ɓiɓɓe ɓe hen goto wiyete ko Jawhar goɗɗo wiyete ko Bitsar goɗɗo wiyete ko Mayashikh goɗɗo wiyete ko Sanaf goɗɗo wiyete ko Sakwil ko ɓeeɗo o jibdini e oɗo debbo mo resi biyeteɗo Jawhar mo gaɗiɗen haalde o en kaalino leñol biyetegol Saqala Bat en kaalino ngol hanki ngol leñol yalti ko e makko kono yalti koye ɓi ko oɗo biyeteɗo Jawhar rumnaɓe koye oɗon jalti ene jeeya e ko jibinno kadi Bitsar on turkinaɓe jalti e mum on turkinaɓe jalti e mum ene jeeya e ko jibini ko kadi Miyashikh on ɓaleɓe jalti e mum ene jeeya ko jibini biyeteɓe Sanaf on Yajuuj e Majuuj jalti e mum
ene jeeya ko jibini ene wiye saɗo wiimi leñol biyetegol arman ɓen jalti koye on ko ni ko ɓeeɗo woni yaltuɓe makko kanko oɗo yaafas goto fof ne jogii yaltuɓe mum kanko ne yaafas ko ɓeeɗo o jiwini ɓeeɗo joyo kañumne leƴƴi ɗi mbiɗon ɗo ɗi yalti ko e maɓɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. est-ce que alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah ɓeydo hattan witto ngo ɓeydo hattan yaajede sabu witto namdi ko jawti neɗɗo so tawi ne yaltina gandal ene weeli wallude holko weliri wallude sa kala so tawi haalisaji ndendinama walla wooda jaltuɗo baara jagal taw ne jogui wiya kaari mbeɗa yiɗi nawdema leydi naggam mineni aɗa haala histoire naggam jaa bittana en kadi ha ɓuura kadi ene walla gando no feewi ɗon calminɗen kayimen Alhassane Kalidou Ba gorko mo Taagu Talla wonno ko astornom baɗɗo fayida ganduɗo koode andi weeyo humpiti nangue saa kala ene waɗa wittoji luggi to leydi Égypte ha fayma Jérusalem ha fayma yoga e leyɗele ɗum ne walla no feewi ɗum ne kadi seɗen jogui yimɓe yiɗɓe gandal saktoɓe gandal e rendo men neɗɗo fof on ko wawi ay dinguirɗe aɗa keewi dingiral fof so waɗi nogas walla waɗi temedere tan ene wawi wona hay soko 50 ujunere yawnaki ɗum so rendi tan ma waw darnude hunde walla waɗa hunde walla goto beele on ne raddana men gandal ɓeydo yonnude rendo ngo kala ɗumen noon garawa ɗum dinguirɗe ne keewi dingiral fof hay soko temedere waɗi rendina gaddi dingiral he ngari mbaɗa hay soko temedere so rendi tan wasata hayso wona haaloɓe madañ gando peeƴe wuuro moon mbiyen o nelemmo o hebbiti yo gandal o wittoya wasa wonde intérêt personnel mbatten haqqillaji e wallude anduɓe men wallude gando men noon wona tan ñamminde ɗum yarnude ɗum holtinde ɗum ala saaha ko ɗanninde ɗum sabu Allah wi ko jeehe leydi ndi siru fil ard o noon mo ala doole kono ko gando mo yiɗi ɓeydude gandal e witto so tawi o ala doole wayati nawatamo ko joomen doole walla yiɗɓe mo so tawi eɗen jiiɗi neɗɗo ko enen keblatamo ko enen jonnatamo ko enen garɗintamo surtout somo yonna leñol omo yonna rendo eɗen mbawi jogade ɗin haqqillaji no moƴƴi inchallah ma Allah wallu en ceerno Haali Abdoulaye Sy mi salminima en calmini jammi Bamburu kala kono en calmini dendagal Belel Mani kala kono en calmini Cenel naaɓe kala en calmini Ndulmaji Dembe e Ndulmaji Funeɓe ha to Mbakna kala hay goto en ɗaccani Huray Mangane mi salminima somi salminima noon mi miijoto mawnam sokhna Haaji Yaya Seydi Sarr ko ɗon calminɗen neni men Fat Tourel mi salminima mi nawtuma to Sange ko ɗon calminɗen mawni men Khadijatu Ndiaye mi salminimi jurimama banam debbo sokhna Aissata Dia ane joom galle ma mi salminimi juurima ko noonne kadi mawnam dendam Farmata Amadou Kane mi salmini Adama Kane dendam o heeɓi wutte hikka baɗɗo fayida hikka wutte baɗɗo fayida heeɓi gay ɗum kam suusa wulde ni en calmini dendagal bandiraɓe kala ceerno Haali Abdoulaye Sy o woni Yafas ɓi ko mawɗo biyeteɗo Samo onne ko jibini mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr kisal Allah e nden ka mum yo wone ma yo Allah rene surma ceerno Ahmad Diako mi salminima mi salmini sokhna Binta ceerno Ahmad Talla mi salminima mi salmini sokhna Fadimatou ceerno Mansour Ly mi salminima mi salmini sokhna Mariata Mama Kayya onon kala on calminama a jarama Seydi Sarr ko ɗum ɗo woni Yafas ko yalti e makko so tawi kadi ko ɓi annabi Nuhu mawɗo o jibini kadi kankone ko ɓiɓɓe joyo
jii ko biyeteɗo arfak sud alhamdulillah oɗo moƴƴuɓe jalti e muɗum annabaɓe hewɓe jalti e arfak sud eɗen kewi wirtade tarih makko so tawi eɗen kaala askoji gonɗi dowɗi diwan annabi nuhu tan fayi baba adama en fa telli less eɗen kewi haalde habaru makko kanko oɗo arfak sud ko moƴƴo o yalti koye ɓi annabi nuhu biyeteɗo sam annabaɓe hewɓe jalti koye makko moƴƴuɓe hewɓe jalti koye makko o jibini annabaɓe hewɓe o jibini moƴƴuɓe hewɓe leñol arabeɓe ngol yalti koye makko eɗen gandi arabeɓe jalti koye ɓi annabi nuhu biyeteɗo sam o taw noon wona tigui rigui tan ala yalti koye ɓesgu makko kono yalti kadi koye goto e ɓesgu makko biyeteɗo arfak sud koye oɗo annabaɓe jalti koye oɗo arabeɓe jalti dendagal arabe yalti koye oɗo kala ko wiyete mudar yalti koye oɗo kala yaman naɓe leƴƴi gonɗi leydi mbiteni yaman kamɓe pop ɓe jalti koye oɗo arfak sud oɗo arfak sud elle tan annabi nuhu kala ko duwanino ɓesgu sam aɗan nde nodde sam tan sam yawi arti o duwani ɗum no fewi cikkata tan duwaw o ko duyno ñande hen ko foof yani tan koye oɗo gorko yani tan koye sam yani tan koye arfak sud to ko tanum sam biyeteɗo arfak sud wadde barke kewɗo yalti koye makko kanko oɗo arfak sud o wiyete ene moƴƴi yimɓeɓe ganda hoɗi kanko hewɓe moƴƴuɓe jalti koye makko annabaɓe hewɓe moƴƴuɓe hewɓe waliyaɓe hewɓe arabeɓe hewɓe yamantu wonɓe toon ɓe fof koye makko jalti ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno haali abdoullahi sy o arfak sud min mi ñaami e barke makko ñaamirmi e barke makko noon ko 2001 wonno mboɗo woni Cameroun cité verte jaatigam ko Idriss Soñane mboɗo wonde suka Diawane ɗaɗo wiye Maysour Niane nana Gabo jaatigam ɗimmo ko Mamadou Ba jeeya ko asde balla mo heeɗi kam mi salmini Mamadou Ba o nde garmi e junngo makko o udditnimi demal Cameroun naaɓe jaɓɓi kam jonnimi arfak sud o ko hawsa Cameroun naajo o soodi ko jawdi o hirsanimi o wannimi teddungal on ko tokar mum arfak sud oɗo mo kalɗa o ɗum noon nde ɗo inde min nde wanni kam teddungal ɗo Cameroun ɗo en 2001 alhamdulillah yettude Allah Mouhamadou Ba asde balla mi salminima ha moƴƴi mi salmini kaw Djiby Camara mi salmini rahmatullahi mi salmini Habi mi salmini tokaram ɗon ɗo asde balla kono mi salmini dendagal bandiraɓe tawi foof inde nde ne moƴƴi andude moƴƴuɓe jalte makko ceerno haali no mbiɗa ni yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo kalɗen arfak sud ɗo en ka en calmini Cheikh Mouhamadou Seydou Sy ceerno Mouhamadou Seydou Sy o ko gando moƴƴo laaɓɗo reedu kumpitiɗo gandal ɗon ɗo Jawaldi Mango ɗo e dow indema en calmini dendagal khalifaɓe Jawaldi Mango naɓe kala kono sen gari ha Jawaldi en calminat sohna Mali Ba ko jaadiɗo Weltare TV tawete to Arabie Saoudite ko toon o wuuri en calmini kayimen Ishaqa Sall ha toon to Côte d'Ivoire ɓuɗo andirede Samba Sall mi salmini jinnaɗe men Hawwa Sall kono mi salmini joom suudu ma Aminata Mouhtar Sow mi nawtama ha to Nima walla ha to Wudduru Tal Huseynou Hamme Modi ha to Nouakchott mi salminima giɗo tedduɗo korsuɗo laaɓɗo reedu mo Allah waɗi gilli hakkudam e mum mi salminima ko moƴƴi kono mi salmini ndiyam Dia ha ɗo Kay Hayɗi ɗo mi salmini Amadou Dia Bari Pullo ceerno Haali Abdoullahi Sy arfak sud moƴƴuɓe jalte e makko hol ɓiɗɗo goɗɗo
mo jibini taw ko kawniɗo no feewi. mi salmitimama Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won ema. en calmini dendagal lo afranaɓe en calmini tan ceerno Ndiaye e miñum e mawnum en kala en calmini Hamme Ndiaye kono en calmini ceerno Oumar Ndiaye gonɗo e foftere mum to Sangi Lobaɗe. Seydi Sarr oɗo ko goto e ɓiɓɓe annabi Nuhu biyeteɗo Sam o jibini ko ɓiɓɓe joyo wadde oɗo mo kalɗen ko goto e ɓiɓɓe makko omo jogui ɓiɗɗo goɗɗo wiyete ko Hashim on jibini yoga e yimɓe to leydi Yaman e feccere e leydi he omo jibini ɗumen on noon ɓiɓɓe makko ɓe ne kawni no fewi omo jogui ko yalti e makko ko ganduɗa jeese mabɓe ko yitere wotere tawete hen Seydi Sarr ene hawni no fewi o jibini ɓe ganduɗa haɓenayi aduna heede mataw enen banggue men ga eɓe goɗɗi en no fewi tan kono ɓe gooti jeese mabɓe ɗe ko yitere wotere woni hen hoore nde ko nofuru woturu woni hen Seydi Sarr darne mabɓe no ɓe darorini ko koyngal gotal ɓe jogui ene hawni no fewi Seydi Sarr ɓeɗo jalti e makko kanko oɗo biyeteɗo Hashim taw on ɗon Hashim o jeeya koye ɓesgu Sam taw Sam o ko annabi Nuhu jibini ɗum o jibini ɓiɓɓe hawniɓe kankone sibi yalti e makko te kadi leydi Yaman ndi ene jogui banggue mo ganduɗa jalti koye makko yalti e makko yimɓe woɗɓe ɓe ganduɗa jeese mabɓe ɗe ko yitere wotere woni hen min kam mboɗo ɗamini tan garoyowo sakket zamanu kalteɗo o garoyowo sakket zamanu kalteɗo o bonɗo Masihi Dajjali mbeɗa sikki koye ɓesgu makko jeeya sibi on ko yitere wotere jogui kamɓene ɓeɗo ko yitere wotere ɓe jogui ko nofuru woturu ɓe jogui ko koyngal gotal ɓe jogui mbeɗa ɗamini tan Masihi koye mabɓe yaltata Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou min hooram mbo ɗamini ɗum o Dajjal biyaɗo kadi ko kalɗa ɗo hen ko bandamen aɗum nanni yeddinaki ɗum tagi Allah wi ko siru fil ardi jeehe leydi ndi fanzuru laare leydi ndi ne yaaji ma on jii ko ɗum kulde Allah ma on jii toon ko ɗum miccoro ma yi toon kada yettira Allah mboɗo heewi wiide so Allah nayima e galle musidɗo ma mo nananɗa a ari a tawi ne hoɗi yettu Allah sa hooti so tawi ka koɗɗo ma hot sa hoɗani ma hirmbele koɗa sa ari nokku a tawi aɗa ɓuuri neɗɗo o yettu Allah ganda wonko Allah waɗanma ɗum tagi yillade no moƴƴi sa yillima a yi jikkuji yimɓeɓe a yi diineji yimɓe a yimɓe no mbayni a tawi an ko ɓornoɗa koye ɓornata ko ɗum haqqille mawɓe ngala ɗum pinal ma gandal ma yettu Allah ganda wonko Allah rokkuma heewi jiwa e gueɗe bolle puyɗeje aɗa jogui noppi ɗiɗi aɗa jogui guite ɗiɗi aɗa jogui haqqillaji aɗa jogui koyɗe aɗa jogui juuɗe aɗa ñaama aɗa ɗaano aɗa fina yettu Allah kono dañƴa sagal tikka kono dañƴa sagal ɓerde ma ne suuma a yimo yahata nanda leeli a yimo ñamata nanda a yi joguiɗo koyngal gotal nan dari e nangue ne yelo an aɗa jogui foof donka weltade ƴewta ko mbaɗɗa Allah de aɗa jogui foof donka weltade joom koyngal gotal joom yitere wotere joom junggo woto nan dari ne wakki gafakke ene yelo te ne welti ene jala ene toƴodira yimɓe ene jala
ene toñodira yimɓe ne jalane yetta annabi sallam ene ñaago yimɓe an aɗa ronki weltade an bisa jowal filone ma ɓaleeje aɗa ñanti aɗa hoyni dow aɗa yaaha dartamo ni a faalakamo ni aɗa fi probléme ha heewe ɓernde maɗa teni kanko mone dari koyngal gotal o jogui hayada wawa mawo yelo o ñaama an fof nana nder frigo ma walla nana nder suudu ma walla nana nder galle ma donc ka weltade donc kawide alhamdulillah ƴewto hoorema ƴewto hoorema ceerno Khalidoullahi Sy kadi ɗum ne nanni saabu hande eɗen jibina gueɗe kawniɗe aɗa wurndude neɗɗo jibina wurdulde jibina ɓiɗɗade tan ko wurdulde ala dadata tan jogui en jii neɗɗo goto Dubaï to Qatar coupe du monde bannotono ayi neɗɗo goto dadata tan o jogui wala haydara ne hawni teni ko gala mawɗo te ɓe jillinamo aduna kala kadi wittoye aduna kala endo en jii toon jibinaɗo mbaɗo dani hen kadi mi yi film aji kewɗi yitere nde wonata ko hakkude to guite ayi hakkude guite ɗo ɗum ɗen ko guel ɗo guel ɗon yitere nde waɗata nofal ngal gotal mbaɗata ɗum ne woodi en jii film mum tubakoɓe ne joue film hay oɗo dejjali ɓe joue film makko ya juje e majju ɓe joue film mum yimɓe yaraɓe to ñaama yimɓeɓe aɓe joue film aji mum ñande kala ene feeña yo Allah won ballo yo Allah reen suura hisna en calmini galle Demba Aminata Sall ha to Waali Jantan kono en calmini galle mawɗo Bilali Sekuru ha ɗo Waali Jantan en calminiɓe e dow inde sohna Hadja Diya Seydou Sy ha toon to leydi France en calmini dendagal walinaɓe kono en calmini dendagal Mauritanie kala en calmini ceerno Hamidou Sall ha to cuuɗi men Diamoguel kono noon kadi en calmini joom suudu ma tedduɗo sohna Fati Ousmane Sall haɗo ɗo cuuɗi men Diamoguel en calmini dendagal Diamoguel naɓe kala kono en calmini bani debbo tedduɗo sohna Aissata Sow e dow indema en calmini Diamoguel naɓe kala ceerno Khalidoullahi Sy mo salminma mo juuroma en calmini duɗal ngal kala en jalmini almuɓe janggoɓe ɗon alqur'ana ɓe kala Seydi Sall on jarama ceerno Khalidoullahi Sy beele ko o tan woni ɓesgu biteɗo Hachim o beele ko on tan jibini ko wayni walla ala ene ɓesgu makko jibinɗo waɓe dani hen mi salmitimama Seydi Sarr kisal Allah yo wonema e nder kamum en calmini karabnaɓe foof hay goto en goppaɗe mawɗo men Zeynabou Ba Hadja Zeynabou Ba mawɗo Diawarel mawɗo Mariam Tagourla mawɗo Aissata Ndiaye Niass ñamowo ñebbe Hadja Tarawore en calminiɓe kamɓe kala Seydi Sarr oɗo ko ni Allah waɗi wona ɓesgu makko foof noon wayi noon ala wonko yalti e makko ene wayni oto yimɓe cikkude kala ko jibini ko noon wayi kala ko hen banggue tan hen sengo tan kono kadi kanko oɗo Hachim ko ɓi Sam ko ɓi Nuhu o jibini kadi kanko jibini Amari Gat ngol ɗo leñol kanko jibini Amadiyat ngol ɗo leñol ɗiɗo leƴƴi fof ko kanko jibini so ɗum ɓenni kadi omo jibini ɓiɗɗo biyeteɗo Iram yimɓe hewɓe ne gandi ɗum yalti koye makko kanko Sam on ne jibini leƴƴi kanko jibini Aadi eɗen gandi leñol Aadi ko annabi Huudu nelete e maɓɓe leñol Aadi annabi Huudu jeeya koye ngol leñol alhamdulillah ko annabi Huudu woni nelaɗo maɓɓe mo Allah neli e maɓɓe ngol ɗon leñol to Allah wiyanno wa ila aadin akhahum huuda wa arsalna woni halaka wa arsalna ila aadin akhahum huudan min nelino e aadinaɓe musidɗo maɓɓe biyeteɗo Huudu kaɗa andi Huudu yalti koye annabi Nuhu sibi Huudu so Allah newnima e ngaro e makko kanko o wiyete ko Huudu
huudo o jibinɗum ko biyeteɗo abdoullahi o jibinɗum ko biyeteɗo awsu o yalti koye sam yalti koye nuhu. oɗo huudu so nuhu ɓenni tan ko kanko rewat hen, kanko rewat hen. joni noon leñol ngol e nelagol aadi ɓen jalti koye iram, taw iram ko goto e ɓiɓɓe sam ko ɓi nuhu. wadde aadi ngolɗo leñol yalti koye iram mo ganduɗa iram o ko ɓi sam, iram o ko ɓi hashim o ko ɓi sam ko ɓi nuhu. ɗum noon konngol arti e ma Seydi Sarr e on saaha jokken golle. est ce que a jarama Seydi Sy, indamen nde Abdoullahi arat tan kono huudu kadi il faut yimɓe ganda huudu no feewi. eɗen dokka inde men huuduji ne keewi, ma yimɓe gandu e huudu so haji Allah rahman. ceerno Khalid Abdoulaye Sy en jaata toon to Madina Allah heeri, yiɗɓe men sehila men e toon no feewi, ɓe jogui ko caali mawki, ko ɗon ɓe pottata ɗo caali ɗo, kamɓe kala ɗon ɓe keɗoto yewtere nde, ɓe jewta ɓe keɗo ɓe gayno ɓe mbaɗa hen débatji. ɓe calmini men no feewi. Oumar Dia denɗam mi salminima haɗon ɗo Madina Allah heeri. Basirou Sy haɗon ɗo Madina Allah heeri min calminima. Baydi Ba min calminima. o Baydi Ba o yeyata ko Nioro waddoya glace, o sara e guure taariɗe Madina Allah heeri, wonno koye nguleki wona, ene wuli jaw, ñallata ko yaade no addoya glace, ene walla miskine ɓe no jardi ndiyam ɓuɓɗam so tawi kumtima. kono kadi en calmini joom wuuro o ceerno Aliou Sy, kamɓe kala ɓe tawete ko ɗon ɗo Madina Allah heeri. kono en calmini Haadi Tall jeeya koye jonde mon, kono en calmini Bunnourou Tall ɗo no Madina Allah heeri. e dow inde mon en calmini Seydou Yaqouba Kane e galle mum kala, e dendagal ɓesguji Madina Allah heerinaɓe kala. ceerno Khalid Abdoulaye Sy, waktu men yonti, mboɗo andi ko ɗo tan. eyyi ɗum noon mboɗo andi Seydi Sarr ko ɗo kanneten yewtere men hannde, so hawri e welede Allah ha Allah hokka en hawrude e janngo jokken qissa annabi Nuh, so hawri e welede Allah. en calmini bandiraɓe fof, en juurimaɓe, en jetti Allah no feewi. Allah ko kanɗo yettede, o serata e moƴƴande en ñande kala. yo Allah hokken yettude Allah noon. so ɗum ɓenni en duwanima julɓe fof ɗo mbawi wonde e jokli windere nde. en ñaaguima Allah yo Allah heɓɓito julɓe, yo Allah heɓɓito julɓe, yo Allah wonan julɓe no woniranno julɓe ñande kala. gila o tagi aduna o wonani ko julɓe, hay ɗo kaalaten ɗo ko ɗum woni ko kalten, ko julɓe e hefere ɓe mbaddanno. julɓe Allah suɓino goto neli ɗumen, wi yawi julɓe ɓe yo moƴƴin, kono yawi ɓe gona julɓe ɓe yo gontu julɓe. ɓe gona julɓe ɓe cali, Allah wondi e julɓe ɓe, lorli tampini ɓen saliɓe wonde julɓe. Allah serata ene wonde e julɓe ñande fof. yo Allah noon ɓeydu gondigal makko e julɓe, o wonana ɗumen ñande kala. yo Allah reen en kalto mbawɗen wonde. yo Allah addu deyre e aduna he. yo Allah ñifan en fitinaji. yo Allah ñifan en fitinaji. yo Allah hecciɗin ɓerɗe men. yo Allah hecciɗin ɓerɗe men. woto Allah hokku en jeeyede e ɓe Allah wiyanno summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijara aw ashaddu qaswa sidi wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma e kadi wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. kono noon onon wa qulubukum la talin, ɓe mbawa newanade jantowol Allah. ɗum noon tinnoɗen saabi Allah. kaɓene pittali ɗi yo Allah hukken ɓerɗe newiɗe, yo Allah hecciɗin ɓerɗe men,
yo Allah hokku en yiɗodirde sabi Allah yo Allah hokku en goto e men kala yiɗana goɗɗo on jaam kala mo jiɗanɗa jaam fodde ko jiɗanɗamo jaam ko Allah rufata ɗum ko e ma ɗum noon goto fof yo yiɗan goɗɗo on jaam goto fof yo duwano goɗɗo dammude kewɗe guddi heddi ko dammu kon seeɗa kon ene jeeya hen duwanade julɓe ɗum ko hunde nafoore neɗɗo no feewi sa duwanima julɗe tan kala ko duwaniɗaɓe eɓe mbawi hebde eɓe mbawi wasde hebde ɓuuri ɓattade noon ko hebde kono an kam ala kullinka keɓowo ɗo neɗɗo duwonto julɓe bandum ɗo Allah nena tagi maleyka ene dari sara ma ene wima walaka misluhu walla walakal mislu ko duwiɗa o wondande neɗɗo julɗo bande foof maleyka o wiya hono ɗum yo wodane an ko duwiɗa ko ne wawi gasde ne wawi wasde gasde kono ko maleyka o rutti e ma ko ɗum koko jabete ɗum noon duwono bande jiɗanamo jaam o arta e ma o daña jaam daña jaam heewa e aduna he lumboɗen jaam jaɓɓen jaam leloɗen jaam cudduɗen jaam dañen jaam banggueji kala gonden e jaam o duusa en ha galleji men aljannaji yo Allah won ballo yo Allah moƴƴan julɓe foof kala joguiɗo haaju yo Allah humtan ɗum kala to neɗɗo wawi wonde e aduna he yo Allah humtanmo haaju kala to neɗɗo wawi wonde e aduna he omo jogui sunno walla omo jogui rafi yo Allah ittanmo ɗum kala to neɗɗo wawi wonde e aduna he omo jogui kulol yo Allah ittanmo kulol mi salminima Seydi Sarr ɗum noon mi accuma so hawre welede Allah kono noon jamma e ñalawma subaka e kikiɗe to gonmi foof hayso toni ɗi dillani soɗi dartimane ɓerde nde dartota ko duwanadema nde won noon duwanadema ko duwanade hoore mum ɗum waɗi ñande fof koye duwanadema tan konni somi duwanimama tan ko hooram duwanimi yo Allah walle noon yo Allah ɓamte yo Allah suura yo Allah reena yo Allah hokke sago ma e yidde ma barke Allah barke nelaɗo Allah barke deftere Qur'an barke Fatiha barke sirru moftiɗe e Fatiha nde won noon foof dande jiiɗaɗe pop jaldi koye Fatiha barke Fatiha barke sirru moftiɗe e Fatiha yo Allah hokke sago ma yidde ma ɗum noon yo Allah hokken hawrde janggo inchallahu taala jokken yewtere men assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh دورة النجيل زبور المتى قرآن دوغم ورد من دورة النجيل الحمد لله رب العالمين en jetti Allah en juuli annabi sallallahu alaihi wasallam banda men yettude Allah duwawne moƴƴi duwawne weli duwawne softina neɗɗo duwawne softina ɗaɗi teddinen duwanade koye men teddinen duwondirde hakkude meɗen julde nana ara hewɓe nana mbaɗi programme uji addude naalankoɓe addude goɗɗum banda men koora balɗe capantati walla koola balɗe nogasi jeenayyi ñalawma julde o e hoɗum an naalanke o salfiji ñalawma julde o so tawi yimɓe ganda o ñalawma julde wona ñalawma bonnude golle ma ɗe golluɗa ɗe an naalanke o salo fijje ñalawma julde an naalanke o soɓe ganda ñalawma julde o ko ñalawma Allah ko ñalawma tedduɗo ko ñalawma juurade nayeɓe ko ñalawma juurade ɓe cellani ko ñalawma siftorde moƴƴuɓe ko ñalawma moƴƴodirde ko ñalawma yaafodirde ko ñalawma ittude tikke ko ñalawma weltade jelta koye dewal Allah manggal mbigal korka salo fijje on ñalawma salo fijje on jamma salo fiide bawɗima sukaɓe rewɓe worɓe ne ndenta ɗon ne mbaɗa fasada salo ɗum an salo ɗum de an naalanke o so tawi yimɓe wuuro celaki ɗum salo ɗum an yo Allah won ballo ya rabbi a jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere mi wi amina ko nduwiɗa ko jarama en calmini ceerno Mamoudou Bagodin Acci ha to Gurel Hayre min nawtuma ha toon to Nioro en calmini ceerno Diawal Camara jangguinoɓe duɗe Pular Ngana ɗon calmini ɓesgu ceerno Hadi Malick Sy toon to Korkoƴel kono kadi en calmini ceerno Alhaji Mohtar Sow gardiɗo catal heɓde sukaɓe Afrique
ɗon ɗo Korkoƴel. En calmini sokhna Oumma Hani an salndu leñol debbo pullo moƴƴo laaɓɗo reedu jannginowo no feewi yo Allah reenon. En calmini Ousmane Sabbar Ba, min calminima no feewi. En calmini bandiraɓe kala en juurima ɗumen. Ceerno Khalida jarama yo Allah yoɓe moƴƴere bandamen ɗum min gaddanno moon alede hannde o walla min asede hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr dusodirano e musidɗo mum ɓi neni mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy. dande welnde nde ko ceerno Ousmane Ly, to karalagal to ko Seydou Abouba. ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallu musidɓe tedduɓe. Allah rendini inde modum inde gidamodum burdal inde den wadden julen e burdal nafa en yen kodde jango worodo winde den wadden julen e burdal nafa en yen kodde jango worodo winde jettode godani bakara kala kala julel mosabum wodi winde jettode godani kotagdo kala kala julel mosabum wodi winde hulfomo jidada Allah idama ganya monganyeda wabba hulfomo jidada Allah idama ganya monganyeda wasalam hulfomo jidada Allah idama ganya monganyeda ko burda